ken resondiroɓe kadi o wi ken e resdiroɓe kadi wonno Allah haaldiri ɗum o wi hono Allah haaldi ko sunna wonande bawɗo wonande baawɗo wonɓe woni farilla e mumen wonɓe woni farilla e mumen wonɓe yiɗa e mumen wonɓe yiɗa e mumen wonɓe harme mumen resde wonɓe harme e mumen resde kono so tawi tan ko hunde mana fonde wonde o wi so tawi nan hunde nde ko nde fonde wonde ella ala ala ko ɗum sunna ko ɗum sunna mo ganduɗa sunna mo ganduɗa ko calɗinayi ndondi ɗum ko calɗinayi ndundi ɗum calɗinayi ndondi sunna dewgal calɗinayi ndundi sunna dewgal holɗum mahalluhu nokku dewgal ngal o wi nokku dewgal ngal yeeyodiroɓe yeeyodiroɓe ɓe ko debbo yeeyete ko debbo yeeyete gorko soodata gorko soodata kamɓe ɗiɗo kamɓe ngoni mahallu zawaj kamɓe ngoni nokku dewgal o wi ko kamɓe ngoni nokku dewgal ɗum noon yoɓe toppite ɗum noon yoɓe toppite ha ande debbo o ne reso gorko o ne foti resde gorko o ne foti resde ƴeewe debbo o so ala edda ƴeewe debbo o so ala e edda beele kadi o jomaaki beele eɓe foti resdirde beele eɓe foti resdirde kamɓe ɗiɗo tawi koɓe hoddiɓe so tawi koɓe hoddiɓe ine foti ƴeewede beele ɓe muynidani endu woturu ko hunde fonde teskede kanko gorko on beele mo foti resde beele omo foti resde beele mo timmi gorko beele omo timmi gorko beele mo wawi jogade beele kankone o ala edda gorko ne jogo edda gorko so resi rewɓe tan rewɓe nayo wona o timmini o seeri hen goto edde mum suwagas ina harmi e makko humande debbo goɗɗo sabu ko e edda o woni ma ɓoggol ngol a taƴa nde o haɓɓa ɓoggol gongol ɗum fof koko ƴeewete walla mo ƴama mo yiɗi resde o walla mo yiɗi resde o kañum e mo seeri o hayso on goto o jogino o wi hayso ko on goto o jogino kamɓe jiiɗi yumma walla baaba walla yumma e baaba so edda on gasani o wi so edda on gasani ina harme e makko humande oɗo debbo nden o waɗata ko wantaji mo bayna luftay nden o rendinat bandiraɓe ɗiɗo rewɓe ɗum fof koko toppitte debbo gonɗo reedu o wi debbo gonɗo reedu eɗen mooli Allah debbo mo edda mum gasani debbo mo alhaali mum laaɓani joɗɗen tan eɗen kumana ɗum ha kumoroɗen hen kisa ɗum holnaki ɗum woni mahalluhu nokku dewgal ngal o wi ko ɗum woni nokku dewgal ngal yo toppita ha sella so ɗon selli ndun saldu kam mana ñiɓima hol saldu wondu siigatu kaldigalle fodɓe haaldude o wi kaldigal fodɓe haaldude wonde mana waliyaɓe ɗiɗo fodɓe haaldude dokkondira ɗum ne kadi ko noon resdiroɓe ɓe hayso koɓe mawɓe kamɓe ɓe ɗaldetake ɗum wona laawol neɗɗo ina rokka arde e galle ƴamƴamo ma gujjamo yitere ƴeewa beele guite ɗe ne moƴƴi beele koyɗe ɗe ne peewi beele koyɗe makko ɗe ine peewi no yarata ni kono gondon e suudu o wi kono gondon e suudu fodde minitaji capantati onon tan ɗiɗo limunade no hakkude mon oɗon jara tan o wi sariya wiyani noon koy sariya wi ko ƴeya taw nene makko ne tawa sariya wi yo taw ɗo jara toon liminade ɗo nene makko ine tawa walla bam makko walla goto e mawniraɓe makko an noon saari cunsunca gara taari cuncuncaran ngara aɗa wujjamo gete aɗa ƴeewano tagori o wi ɗum sariyane rokkuma ɗum kono pindiral kelle o wi ɗum sariya rokkanima ɗum o wi ko hellifaɓe mbiya yo kettu e ɗum dokkodira eɓe namde noon beele eɓe jiiɗi o wi eɓe namdora noon beele eɓe jiiɗi aɗa namdo ɓiye gorko beele aɗa yiɗi ɓi kawmama dokkataɗa o
wona ada haada don ala ko hatidnirama wona ada haadon ko hatidnirama tan ada namdo biye debbo ada namdo biye debbo bi gorgol mama dokkan mami bi gorgol mama dokkan mami o bela didi mbele ada yidimo kono non wona o wi o yida tan o woppi kono wona o wi don o yida tan o woppi ɗum ne ko ma toppire o wi ɗum ne ko ma toppire tan an andi maslaha sukaɓe ma an andi maslaha sukaɓe ma ma ganda maslaha sukaɓe ma sukaɓe ɓe ganda maslaha mumen o yeehi ha o halfinama leydi haso o yeehi ha o halfinama leydi walla diwan sibu gandal makko walla jibinande makko walla jawdi makko walla jawdi makko alay sago somo rete o jogo waliyu alay sago somo retemo o jogo waliyu makko debbo wonata waliyu hoore debbo wonata waliyu hoore mum tataɓel ngel ko tenge o wi tataɓel ngel ko tenge so dewgal so tenge ala hen so dewgal so tenge ala hen ko mawɓe jooɗi mbi yo resdiroɓe pijjoy mbi yo resdiroɓe pijjoy yoɓe jinoy no ɗum tan firi o wi ko ɗum ɗon tan firi dewgal ngal ala tenge o wi dewgal ngal ala tenge ɗum noon tan way o wi ko noon tan way tenge noon o wi tenge noon ko heewi ko dottaka kono ko famɗi ko ina dotta ɓuri famɗude e tenge ko rubu dinar dinare kange kala ko jarata fecce laabi nayyi nayeɓel ngel ɗum woni ko debbo rokkete o rokkete nde dewgal sella nayaɓal mum ko ujunere e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi ɗum woni ko ɓuri famɗude e tenge ɗe ɗum ne kadi ko ma totte walata ladde ko fawato hen ko noon so yiɗi ɗum lajodire so yiɗi muñe ɗum ko ma totte ko haqqe Allah ko haqqe debbo deseteɗo o wona isiraɓe dokkete wona gorgolaɓe wona ƴeekiraɓe wona dokkaɗo suudu debbo deseteɗo o fawat bam makko walla waliyu makko fawata e jungo makko wiyatenge ma nani ko ni foti walla ko ɗum ari hen nde almudo o daña droit duwade nde bom ala hen ko julɓe so kawri tan o wi sabu julɓe so kawri tan han kan kono so ɗum hawrama dewgal kam fiɗima sabu ko coggu o wi sabu ko ɗum coggu radio maɗa o wi radio maɗa o sa addi ujunnaje tati mi yeeyima mi jaɓi en fiidiri juuɗe coggu taƴi o amma mbaɗen faati e salatul fati o wi ɗum kam ko eɗen barkinoro tan o wi dewgal ne ko noon khutbaji ɗi nanata ɗi fof ko duwaw tan so tawi mana waliyu o dañama o wi so tawi waliyu o dañama tenge ɗe dañama nokku dewgal ngal telli seedeji ɗum ne wawi wasde waɗede e jonde he kono wawa wasde waɗede ko adi naddigal maɓɓe ɗum waɗi noon nde tawno holnaki o wi ɗum nde tawno holnaki haade men ummade mbiyen seedeji sallallahu alayhi wa sallam ne yamiranno yo dewle kume e jama beele yimɓe fof no tina e arwande l'islam omo yamiranno yo tabalde fi ande dewgal humama beele yimɓe namdo holko ɗum woni wiye ko kaari e kaari ndendidina e dewgal ɗum ko sunna ina moƴƴi kono noon ko almuɓe mbaɗata joni ko eɓe jooɗi eɓe toppito sariya Allah aadaji pawe e dow maɓɓe haɗi kippa sariya Allah o almudo ne wawi ɗum salade kolla yimɓeɓe lawol ɓe ndewa hen ɓe calo rewde hen jaha lawol ma hoto tawe kam to sariya Allah fijirte
hirte kam an afotadum tawede na afotadum waɗirdeni afotadum waddede woni tawede ɗo ɗum waɗete ko temedde jeegom adda walla ko temedde ɗiɗi ɗum anniya waɗede teŋe jamaɗo humaɗo rokkama temedde ɗiɗi noddinowo o rokkama temedere yummaɓe mbi ene foti rokkede mbeewa temedde nayyi baba ne foti rokkede jawdi temedde nayyi eyyi mi anda ko ñam gawri mi anda eɓe kaala ha heewa o wi o anda ko ñam gawri eɓe kaala ha heewa ha ko ganduɗa ɗum so rendinama ina wonanno teŋe kono teŋe goppama gayi an almudo o mbiyaɓe kawri hankanti kumen annene kadi aɗa ɗamini hen temedde ɗiɗi walla temedere ko natirɗa jeyngol poɗɗa ko ittude temedde ma ɗiɗi ɗe itta temedde ɗiɗi jamaɗe itta temedde ɗiɗi e temedde nayyi baba ɗe itta temedde ɗiɗi e temedde nayyi yumma ɗe ƴeewa beele ene wona rubuj mbiyaɓe ehemon julde sariya Allah o koy ko joni timmi koy so hawrani on duwoɗen so wonno way mi famani ko yehete ko kono jaɓa joɗade aɗa wadde ko Allah haɗi te an yakorato Allah o wi almude ene foti ɗum salade ko jiida e ɗum ko inde dewgal kay so waɗama inde ñagaɗon Allah ko Allah ñagano ko rokki nema Allah ari cukalel jibinama ɗum ne kadi julɗo wona hen jambur wonno sallallahu alayhi wa sallam innirannoɓe ɓe mum wonno sahabaɓe innirannoɓe ɓe mum cukalel ngel yo ngel nanne inde Allah yo noddine e nofru ñamru wuurne e nofru nandu almudo o janga ko wawi alquran e alquran yo jangu law anzalna e ayatal kursi e inna anzalnahu li ilafi quraisin قل هو الله فلق الناس وتوتا إهوره وتوتا برنده وتوتا فرجه وتوتا إكويده توا أم فيبي بركن راد القرآن يا الله رين تقولين يا الله رين جل الشيطان تو أريد فرجه ونياغو الله يا الله رين tergal e wadde ngal bakar so tawi o waɗirini inchallah cukalel ngel seyɗane tampintagel ñabbuyon sukaɓe tampintagel Allah renat tergal ngal so gorko so debbo o wonata jinawo o wi ɗum koko jarriba koko anda koko yiya so ɗum ɓenni ñande watti jeeɗiɗi sukunde makko fembe ha laaɓa sukundu ndu ko soɓe peesde e kanŋe hedde ujunere jarat walla kaali hedde temedere e capanɗe joyyi walla capanɗe jeegom sakke miskinde sukundu ndu ubbe wona cukalel ngel soodi kartal kongel mambour société islamique mo jibina o ɗum ɗon firtata nde tawno noon société o omo jogii kees wertoye toon o wi holko woni kees o miskinde e wasɓe e doofolɓe wertoyama toon o wi ko ɗum firtata so ɗum ɓenni noon ngel suɓane inde moƴƴere o wi so ɗum ɓenni so babiraɗo ina wawi tawa ina jogii jawdi ndi hirte
sohlani noon wiyeede ñoƴƴe hoto kirte ha inde cuulel ngel haale hoto kaale inde nde ha funno e hirtede o wi ala wona noon sallllahu alayhi wa sallam waɗanno inde kayne peññine hirte ine hirte inde peññine ɓeene gonay innude ɓe gonay hirtude o wi yen gandu jotodirani haydara jogii ko ñawoore jawdi layya geƴorgal ceerno ala hen koyngal ƴiikiraɗo ala hen koyɗe taniraɗe ngala hen jiɗɗo koyngal fof yo ƴeew koyngal mum ngal walla ƴeewoya jawdi ndiɗo jawdi ko jawdi allah tan somo ƴoƴi noon o waɗandi pecce tati hen feccere o sakko ndeya feccere o jokkira enɗam holɗum o ƴeewa kala caɗaɗo tew e leegal he o ittana ɗum hen kono wona cakkude ko heddi ko soppe defe mo allah hawridini hen fof ñaama hen nguru ngu yeeyatake koy wostodirtake kolce ɗe jeeyatake wostodirtake hoore nde yeeyatake wostodirtake kuttowo o yo andu ala hen gueɗal so wona noon o yantoyo to dental miskinde o sakke hen e tew he ceerno on somo yiɗi hebde hen yo yanto e dental miskineɓe ɓe so tawi ko o miskino so sadak ari tawimo ɗon o heɓira hen ko miskino o heɓirta hen ko eliman tan o wi ko ni woni sunna inde gandiren ni o wi ko ni woni sunna inde o wi o amma noon goro noon e biskit ñiiri salat kala ko waɗeteɗon so tawi waɗira ko allah tan yettude allah wona hollude aɗa wawi ko aɗa teddina julɓe tan oɗo beele weltamo dañƴa o wi saria kay haɗani ɗum ɗon o wi saria haɗirta ɗum tawa ko ponnoɗa dañirde jawdi moƴƴiri ko ko ɗum mbaɗɗa e ñiiri he walla e goro he ha jawdi sunna ndi ngakka nden ñiiri ndi ñiiri ndi moƴƴani koy tewngu moƴƴani goro ko moƴƴani ko wawi wonde fof ya andu moƴƴani o wi wannoon ɗum alano hen paamin ñiiri goro biskit tankal alano hen ɗum kam yo julɓe paam ɗum wonno hen ko fembude e innude e hirsude ɗo haaɗi koy so naatiri ngala damal noon aɗa jogui aɗa yetta allah aɗa weltina julɓe arɓe e maɓe baase ala ɗon so ngakkini sunnaji ɗiya noon ina waɗi baasiji ha heewi allahumma salli ala sayyidina muhammadin